alla muyino ko an woni e naɓale min lan wawi salade ko Allah muyi ko ɗo wawi salade ɓa e naɓale en to aysta kon faada mi faaloyogo vacance ok an ko honno mi wawma naɓirde vacance na ni kadi faala suudu en faala kay suudu ok kon ɗum faalaɗa suudu e vacance aysta accu jalousie yaga an fiyon ɗum goɗeɓe ma ɓen ɗa jalousie ɓe trop min mi wona de jalousie e a sutti haalugol ɗum ɗo last time mi ari ɗo min nilan faala suudu yinna ko jalousie hande min nilan faala vacation yinna ko jalousie min kadi komi faalte kon a wata wadde ɗum noon par ce que ko falteɗa ko nga faalama wonde goɗeɓe ma ɓe waɗi o way ñande nga yewno yiiɗa suudu ɓeya dow arɗa inde anen kadi koyen soodu suudu a yeehi ɗo kadi goɗejo ma on yeehi vacance joni kadi ɗarde yinna koyen yo vacance a naɓa en ka naɓata en haɗi an ɗaɓɓa golle hara walla e lan fi yoɓugol piiji min nden mi gollali ko babe kam ok na ko babe mani dandi dina l'islam inna ɗum waw ko ɗum indi ka dina l'islam debbo ko danketeɗo gorko gol kadi ko danketeɗo ɓay gorko no base woni ha rewɓe nayo so beso naki dey si gorko tenay ɓe wawi heɓugol nayo ay noon onon on sanjitay ko windi ko I'm not about to play with you. A naɓay lan ɗo vacance Ko vacance falda yo de kako suudu falda hen suudu. Good reflexes, bro. Your tripod is not thing in your head, I think. It's not secured. Yeah, the head is fine. It's the leg. I have to get a new one. Might want to lock that head though. It's too loose. Yeah, Yeah. I forgot what I was at. That is right there. that's perfect. That was cool to grab. And then Talk to me. I can see I can see your shoulder, so lean. which one? Okay. Go ahead. All right, 1 second. Go ahead. Ya sonji. Ono sonjuma. Nene no sonji de lam. Fiyon bon ma sonjande. Ko nani ni me yoga telephone. Aha. Be jokki an tum fi ko mi jomba ka kon. Okay. Wo ko mi won wadde kono satti nande lam fi jombe gol. Kono dawat. Andi ko mi tufi kinala. Fayda sa daari yimɓe busnomade sugundu no acciti sugundu no moori so ɗum noon fof milan fama fiyo ɗum ɓe woni e wolirande ɗum kono noon kamɓe kadi ɓe andu na fi goɗɗo ko ni yidetamo sikka ko noon o wayi for exemple a wawi yide joni goɗɗo aranmo mari waare sikka mo hunji kamel on fof kono hara
mo jokka ko feewi Ah, ma ɗum yiya jiwo tarde sikka har mo jokki ko feewi kono harana ɗum yeah, on no. Haɗi accami jompe. andi ɗen weldi mi fala kay bonni ko weldi ɗen kon En bonnata par ce que ndaru fen ɗo andi boni wose mi sanji sen jombidiri ɗo joni paare si yaga komi jokki kon fof ko ɗum mi jokkata. Ok, fijama non ndar tum kadina ɗo mo be no faala ko sattani ɗum nen ma no faala ya jombe an hiɗa sattinande ɓe millan faala ma jombude an kadi ɗum noon kadi ɗa sattinde an mi sikki ko millionnaire jo falɗa mi sikka tun a yalta e to fotta e goɗɗo so anga walan famde nani accimay mo ɓe no faala ko wada heɓude